اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. القسم الثاني ما كان تحريمه منهن مؤقتا. Feccere ɗimmere nden ko tawata harmingol ɓee sonnaaɓe no wagontinna ko haa nokku, haa e nokku. Ɗen anndi en janngi wonde no woodi sonnaaɓe harmuɓe njombugol, maanaa tawa oo ɗoo gorko, kanko on ɓee sonnaaɓe ɗoo dagaaki o njomba ɓe. Sabu no dagani woɓɓe goo ka ara njomba ɓe non, kono kanko on o gasataa ɓe njombude. En jantike wonde haray ɓen ɗon no waɗi pecce. Woɓɓe ko sabu enɗan ɗan. Ɗun ko yumma on tigi, baabi on tigi, e ɓiɓɓe on tigi ɓen, taaniraaɓe on tigi ɓen, banndiraaɓe neene gooto, baaba gooto, maa baaba gooto, maa neene gootooɓe tun, yaaye on tigi, e neene makko tosooko, maa neene makko mawɗo, ɓiɓɓe koto makko, maa ɓiɓɓe miñan makko, maa ɓiɓɓe jaaje makko, maa ɓiɓɓe kadi banndiraawo makko, ɓee ɗoo fow, ɓee ɗoo no harminiraa bin nasabi, ay bil qaraaba. Woɓɓe goo ko ɓe harmiri ko sabu muynan ɗan. En jantinoke wonde si tawii sonnaajo muynini paykun, kun paykun ɗon jombataa on sonnaajo ɗon, jombataa yumma on sonnaajo ɗon, jombataa yaaye on sonnaajo ɗon, maa neene makko tosooko, maa ɓiɗɗo makko, moodi on sonnaajo ɗon kadi, e banndiraaɓe mun ɓen woni yaaye kun paykun ɗon, ila aakhiri. Wi'uɗen goɗɗun goo ko harmirta ko sabu ƴettere, sabu esirayaagal. Ɗun woni sonnaajo ben on tigi, wonaa ɗun kadi sonnaajo soro makko, e sonnaajo ɓiɗɗo makko, e yumma sonnaajo makko on, e ɓiɗɗo sonnaajo makko on. Ɓee ɗoo nayo ko ɓe harmiri ko sabu esirayaagal ngal. E jooni non nde feccere ɗimmere ɗoo e sonnaaɓe harmuɓe ko tawata ɓee ɗaa ɓen no harmi haa poomaa, wonataa haa ñande goo tawa banndiraawo on tigi daganike mo, maa yaaye makko, maa neene makko tosooko, maa ɓiɗɗo makko debbo, maa, maa, maa. Ɓen ɗon no harmi haa poomaa. Ɗoo ɓee ɗoo ɓe jantuɗen hannde, hiɓe harmi, kono no waawi iwa ko harmi kon few. Sabu ko waɗi haa ɓe harmi kon ɗun no waawi iwde. Ñande ɗun iwa, haray ɓe dagike. Ko ɗun wi'ata mu'aqqat, no waɗnaa délai. O wi'i, wa huwa naw'aani, ɗun ɗoo ngol harmugol ɗoo ko nooneeji ɗiɗi. Maa ɓe harmirɓe ɗun ɗoo ko noone ɗiɗi. An-naw'ul awwalu, noone arano on, ma yahrumu min ajli al-jam'i. Ko harmiri, hara sabu harmingol ngol ko hawtugol. Dagaaki hawtutugol hakkunde sonnaaɓe neene gooto baaba gootooɓe njombida ɓe nde wootere. Maa hara ko ɓe baaba gooto tun, maa hara ko ɓe yumma gooto tun, sellataa. Hiɓe lontondira, kono ɓe hiɓɓindirtaake. Ɗoo, si a njombi sonnaajo, neene gootooɓe on ɗon ɓen, miññiraaɓe makko ɓen, rewɓe miññiraaɓe makko ɓen no harmi e maa, kono non, naa haa poomaa, ko fanniɗaa wonde e jaaja maɓɓe. Sa acciti jooni jaaja maɓɓe, o eddinike edda on timmi, ɗa waawi jombude miññan makko. Maa si jaaja maɓɓe maayi, kamɓe ɓe waawi ɓe jombude, lanun ɗoo ko mu'aqqat. Ko non hakkunde sonnaajo on e yaaye mum, maa sonnaajo on e neene mum tosooko. Ɓe hiɓɓindirtaake, kono ɓe lontondira. O wi'i, fa yahrumu al-jam'u bayna al-ukhtayni, no harmi hiɓɓindirgol hakkunde banndiraaɓe ɗiɗo. Li qawlihi ta'ala, sabu konngol Allah toowɗo on ka o wi'i, wa an tajma'u bayna al-ukhtayni illa ma qad salaf. Nde hiɓɓindirton hakkunde sonnaaɓe ɗiɗo banndiraaɓe, sinaa ko feƴƴunoo fewndo jaahiliyanko. Wa kadha, ko non kadi yahrumul jam'u, no harmi kadi mooɓindirgol, hawtutugol baynal mar'ati wa ammatiha, hakkunde sonnaajo mum e yaaye mum. Wa baynal mar'ati wa khalatiha, e hakkunde sonnaajo e neen mum tosooko. Maa sonnaajo e neen mum mawɗo. Ɓee ɗoo kadi ɓe siinirta fewndo wooto. Hiɓe lontondira non. Maanaa gorko gooto no ƴetta ɓe. Kono ɓe siinirta. Si on tigi ƴettii jiwo on, wondi e muuɗum, o jiwo on maayi, o waawi jombude yaaye jiwo on, maa neene makko to sowo. Maa ko yaaye on o jombunoo, yaaye on maayi, mo waawi jombude jiwo on. O lonto yaaye makko. Pullo Fuuta no jaɓa ɗum, kala. Li qawlihi sallallahu alayhi wa sallam, sammaa ko Nelaaɗo mo maaki on, "La yujma'u bayna al-mar'ati wa ammatiha", mooɓindirtaake hakkunde, hiɓɓindirtaake hakkunde sonnaajo e yaaye mum, wala bayna al-mar'ati wa khalatiha, wonaa hakkunde sonnaajo kadi e neene mum to soko maa neene mum mawɗo. Muttafaqun alayhi, no fotta e sellugol o hadis ɗo. Wa qad bayyana sallallahu alayhi wa sallam al-hikmata fi dhalik, gomɗii Nelaaɗo Allah on ɓanginii kadi non hikma on e ɗum, maanaa nafoore nden e ɗum, ella on, o ɓanginii mo. Hiina qaala alayhi salatu wassalam, kanko o maaki, yo julde e kisee won e makko, o maaki, "Innakum, onon, idha fa'altum dhalika, si on waɗii ɗum, hiɓɓindirgol hakkunde banndiraaɓe ɗiɗo, neene gooto, baaba gooto, ɓe jombira, ɓe siinira, maa sonnaajo e yaaye mum siinira, sonnaajo e neene mum to soko siinira, si on waɗii ɗum, qata'tum arhamakum, haray on taƴii enɗanji mon ɗi." Ko waɗi, tawi sonnaajo on e yaaye muuɗum, ɓe kafii gorko. Hiɗen anndi haa ka siinirayaagal weli ɗon. No lewñi haa wayi wa pooti ɗiɗi ñamaku, hara ko ɗe maamun ɗen. Ka. Si tawi woni ko yo yaaye makko yaltu ka kaybordu, kanko o naata. Maa kanko ko yo yaltu, yaaye makko naata. Tawi ko ɓe darondira, "Min de, o ko ñalaande an, o ko min de, hannde ko min, o, na onon de yaaye, na onon ko min de, o." Moƴƴa. Ko noon si ko neene gootooɓe, "E jaaja, hannde na an, hannde ko min, o e miñan, na an de ko min." Haray moƴƴa. Ɗen anndi ko woni ɗon kon. Ɗon goɗɗum no ɗon. Si ɗum waɗaama, enɗan taƴay few, yaaye yejjitete to, ɓe o haddoto ka dow koppi. O enna yaaye hannde mi hollay on ko mi woni hombo. So o wii ko on naata ɗon hannde, ɗon na hannde na ñalaande mon few, ɗum no na goonga mooɗon. Kisan, haray boni. Wa dhalika, ɗum ɗo, lima yakunu bayna ad-dara'ir min al-ghayrati, ko annduɗen kon ko wonta hakkunde siiniraaɓe e hirgol, kiran wonɗan hakkunde siiniraaɓe ɓen. Fa idha kanat ihdahuma min aqaribi al-ukhra, si tawi goɗɗo e maɓɓe ko ɓattondiraaɗo oya, hasalat al-qati'atu baynahuma, taƴondiral ngal heɓay jooni, wonay jooni hakkunde maɓɓe. Wonay hannde kadi ɓe tuggindirta few. E kaare yaaye mum no haɓi, ko honɗum waɗi? E anndi mo, anndi gorko on, ko oɗa tun yiɗi. O ɗum anndi oɗa, o jonni oɗa, o jonnaali oɗa. Hannde ɓe tuggindirta. Fa idha tulliqatil mar'atu, si tawi noon debbo on accitaama, wantahat iddatuha, edda makko on timmi, hallat, haray dagike, ukhtuha, banndiraawo makko on, ka o gorko on jomba mo. Wa ammatuha, ko noon kadi yaaye makko, haray dagike ka o gorko on jomba yaaye makko. Wa khalatuha, maa neene makko to soko, maa neene makko mawɗo. Lintifa'il mahdhuri, sabu riiwagol ko haɗanoo kon. Jooni, problème alaa. Si tawi woni jiwo on so maayu, ɗon kan haray no annda wonɗo ka gaburu siinata wonɗo ka kayborru. On no mari ko hilni. Ɗon haray problème o alaa. Debbo on no maaya, on tigi jomba yaaye on debbo ɗon, neene gooto, baaba gooto, yumma makko, e ben makko. Allahu akbar. On jomba ɓiɗɗo an on, on jomba mi min kadi. Pullo Fuuta na ɗum wiyata. Ɓe jaɓata. Karahan. No gasa wonno, si ko yaaye on o jombuno, yaaye on hara maayu, no gasa ɓe jaɓa ka on tigi jomba on ɓiɗɗo koto mayɗo on, maa ɓiɗɗo miñan makko. Ɗee balɗe ɗoo ɗum waɗi, ɗee balɗe ɗoo ko neeɓaali e seeɗa. Kono ko honɗum woni sabu on? Jooni, yaaye on addu jiwun kun, addu ɓiɗɗo kotoo muuɗum ne'ugol. Kun ɗon jiwun, kun wondi non e ɓiɓɓe Suddiiɗo on, ɓiɓɓe yaaye makko ɓen, fade kanko woni ɓe dankaade. Woni haa o curbi, jooni ɓiɓɓen no wowti mo haa tun e yaaye makko maayi. Jooni non ɓe wi'i ɗo ɓe ɓiɓɓe, ko kun o jiwo ɗo ɓe wowti. Fayda ɓe wowta haa yumma maɓɓe, wano ɓe wowtiri o jiwo ɗo ni. Jooni ko honɗum hay jooni gorko on jombita o ɗo, o kontina dankagol jiwoy koy, e dankagol ɓikkoy koy? Ɓe inni, "E ɗum no dagi, ko yaaye makko, o lonto yaaye makko." On tuma ɓe noddimmi, ɓe lanndimmi. Ɓe mbaɗi, yonaali jonde tati. Min ella ala, no dagi. Inni, "E, awa en yetti Allah, waɗo noon moƴƴi, miɗo jenti hay ko ɓe wolta kon. Awa ɗo, tawi ɓe welti moƴƴi noon." Naam, ɗo aray ko haɗanoo kon, alaa hannde kadi, yani ko rentinanoo kon ko fii wota hirugol ngol, yani fii hirangol, fii hirugol faale gorko on, ta ɗum defu ɓe, ɓe haɓugol haa ɓe taƴa enɗan ɗan. Jooni noon, si tawii woni oya accitaama yahi, eddinike edda timmi, jooni hilnike goɗɗum goo. No gasa njomboyaama nokku goo. Oya no waawi lontaade mo ɗon. Naam, o wi'i, "Wala yajuuzu, dagaaki kadi, an yujma'a, nde hawtetee, bayna akthara, hakkunde ko ɓuri ɗuuɗude, min arba'i niswatin, sonnaaɓe nayo." Mo no njombi nayo, ɗo ka sellata ka o adda goɗɗo o watta ɗon, wona njowo. Sinaa hara ko yette soojo on tigi heɓoy, ɗon hara na ella. Kono non, rimɓe nayo, on tigi no mari ɓe. O ƴetta kadi goɗɗo o watta hoore ɗon, ɗum kadi dagataako. No woodi waɓɓe non. No woodi yahayɓe haa njeenayo. Hara ɓe fof ɓe filta cippa ɗon. Ɓe fof on naata no yalta, on naata yalta, on naata yalta. Dagaaki. Ɗo, jonti no njombi nayo, o haynike so o yii sonnaajo. Oɗo ara no njombayno oɗo. Himo harmi e ma. Kono non, ko haa e, sa acciti jooni goɗɗo e maɓɓe, o eddinike edda timmi, ɗa waawi addude oɗa. Ɗon harmugol ngol na haa pooma, ko haa ka faalɗaa o. Kono non sa accitii mo, si ko accitande aranere ma ɗimmere, ko tuma edda on timmi woo, si njomboyaa oya. Ɓay si himo e nder edda, tawi ko artirteeɗo, mo waawi artireede e nder edda on, a wattoy ɗon goɗɗo, haray wonin kadi njowo fayin koy. Si on tigi no hawji, ko honno ngo watta? Yo accitu mo tati. Mi accitiima. Mi accitiima. Mi accitiima. E, faala ƴamude janngo. Jooni non o regla ɗon, o taƴa fes nde wootere. Ɗon fii mo eddini ɗon hatta janngo yo njombu. O wi'i, li qawlihi ta'ala, sabu konngol Allah to ɗum ka o wi'i, "Fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba." Allah wi'i, "Njombe ko laaɓani on kon e sonnaaɓe, waɗon ɗiɗo, maa si on faala waɗon tato, maa si on faala waɗon nayo." Ɗo na hawtugol dey, waɗon ɗiɗo e tato e nayo, wona jeenayo o. Wa qad amara an-nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam, gomɗii Nelaaɗo Allah on yamiri, man tahtahu, on mo tawata hari no ley muuɗum, aktharu, ko ɓuri ɗuuɗude, min arba'in, sonnaaɓe nayo, lamma aslama, tuma o silmuno, o naati ka lislaam, Laaɗo yamiri mo an yufariqa, nde o accitata, ma zada ala, ma zada an arba'in, ko ɓeydi kon e hoore nayo. Laaɗo maakanno mo, ikhtar arba'an wa fariq sa'irahunna. Goɗɗo o silmi, tawi mo mari sonnaaɓe 10. Laaɗo maaki, "E, ɗum ɗo no ɗuuɗi. Suɓo nayo e ɓen ɗon, luttuɓe fof accita." Ko muraadu no aanini, ha? No sonna on, sina on tigi wattan yila, o haarataako. Goɗɗo goo Gambi ɗo, ko hende ko mi yahunoo toon, ɓe holli mi ɗon hoɗo, ɓe yi goɗɗo noon ƴettuɗo njowo. Ɓe waɗi, musiɗɗo meɗen kadi. Ɓe waɗi mo embargo, ɓe yangi haa ɓe ronki. Ka ɓe ɗumanni yo o para ɓe wadda o ina ene moɗen. Ko hombo accitete ɗo? Ɓe ɗon alaa ɗo. Ko onon sikko onon ko hombo accitoton? Mi ɗo mi ronko annde ko mo mi accitata. Jaɓaali few. Annaw'u thani, noone ɗimmo on, ma kana tahrimuhu li aridin yazulu. Koko tawata harmingol ngol ko huunde yantunde, hinde waawi iwde. Fa yahrumu tazawwujul mu'taddati min al ghayri. No harmi njombugol sonnaajo eddiniiɗo hara ko goɗɗo o eddinani, na faalaaɗo mo njombude on. Ko goɗɗo acciti mo, himo eddinani on. Dagaaki ka goɗɗo goo ara ƴama mo ɗon. Maa hara ko goɗɗo maayi acci mo, himo heynani on. Dagaaki ka goɗɗo goo ara ƴama mo ɗon. Li qawlihi ta'ala, sabu konngol Allah toowɗo on ka o wi'i, "Wala ta'zimu uqdatan nikahi hatta yablugha al-kitabu ajalah." Wota on fellutu humugol dewgal ngal haa lajal ngal hewta ka winndanoo ɗon. Haa ko winndaa kon hewta lajal muuɗum. Ko winndaa kon ko edda on, lajal mum ngal hewtugol ko edda on timmugol. Ta on fellutu dey, si tawii non hara ko heyniiɗo, maa ko accitaaɗo tati, ɗoo no waawi ɓarindagol. Kono naa yo on tigi fellutu, laɓɓina pos. Si on tigi ari yii debbo heyniiɗo, tawi ɓernde makko nden e himmani sonnaajo on, mo waawi misude. Ah, si Allah, min, sifa ma tun mi ɗaɓɓata, min si miɗo heɓano sonnaajo sifa ma, min harano haaju am feewi kori. Kono mi ɗaɓɓi, mi ronki. Heɓaali. Ɗum tun mi faala hannde. Anndaama ka on to yetti soojo on hokkiti ka. Si tawi sonnaajo on kadi tawi ɗum no hawrani mo, kan kadi mo waawi wiide, "Ustaas en, sonnaajo ko mo Allah waɗi barke mum tun, wonata ɓeyngu wano mooɗon. Mi sikka sonnaajo ko alaa barki wo wano mooɗon no ƴama mo, o inna o wakkilaaki." Ɗon kadi muraadu ndun faamike ka. Misaama ɗon haa faamike. Ko ɗon ella alaa. Kono non wi'ugol jooni, hee, a wata, si a ƴawoyi keyngu, jooni mi faala en ƴettu ɗoo aadi hakkunde meɗen. Satti wota nun nan goɗɗo dey. Ko min, a nani? Ɗo, mi sikka en haldi. An ɗo min ami firto aadi, an kadi ta firtude. Mi nani no an kadi ɗa selli konngol. No dagaaki few. Wa min al-hikmati, no jeyaa e hikmaaji ɗin, fi dhalika, e ɗum, annahu la yu'manu an takuna hamila, fa yufdi dhalika ila ikhtilafi al-miyahi wa ishtibahi al-ansabi. O wi hikma on fii wi'ugol yo eddino haa edda on gasa, woni ko edda mayde, woni ko edda accitande, no waawi hara o sonnaajo ka o eddini ɗon hari jaka e mo wondi e reedu. No waawi. Hara o ƴettanino gorko on reedu, gorko on acciti mo anndaali. Maayi mo gorko, o ƴettano gorko on reedu, si gorko on maayi, kon taw hara gorko on anndaali. No gasa sonnaajo on, si tawi mo faala gorko on moƴƴi, o alaa e wowlude goy, wonde ko o sowiiɗo. O ɗumanno tun, o fanka ɗon. Jooni non, ɓe yiida e ndaɗɗudi. Woni a lebbi jeetati, jeenay tun, boobo heɓoo. Ko hombo jeyi? Adday haa, yani, ndiyan ɗan jillondira, asko on jilɓa. Ko hombo jeyi? Ko ɗum waɗi yo distance waɗe hakkunde muuɗum haa anndee ɗoo, ii, hannde kadi si ko sowinooɗo, hara e laaɓi. Ɓay tun feeñaali wonde ko sowiiɗo, ɗoo jooni hara goɗɗo no waawi mo jombude. Si goɗɗo jomboyi mo ɓaawo ɗum, ɓaawo edda on lanni, hannde kadi kala ɓiɗɗo ko heɓoyi ton no annda ko kanko gorko jombuɗo mo on ka sakkitoode, ko kanko jeyi. Wa yahrumu tazawwuju zaniyati, no harmi kadi jombugol debbo jeenoowo, waɗɗo ɗum métier muuɗum, yeeyoo hoore mum tun. Ida alima zinaha, si tawi himo anndi jeenugol o debbo on ko jeenoowo. Hatta tatuuba, haa debbo on tuuba. Wa tanqadiya iddatuha, edda makko on kadi gasa. Ay, oɗo kadi ko eddinotooɗo. Idda, iddatul istibra, lafsindagol. Si tawi sonnaajo no anndira haylagol, no anndira jokkugol worɓe jananɓe, fannin o accaali ɗum, haray no harmi ka neɗɗo hiwɗo hoore mum, suriiɗo mo yiɗaa ko boni ka jomba mo. Anndi ɗo kadi no harmi, kono ko haa o acca o tuuba. Kono fannin o tuubaali o accaali, haray dagaaki. Kono si Allah wii toon, "Wa hurrima dhalika ala al-mu'minin. Az-zaniyatu la yankihuha illa zanin aw mushrik. Wa zani la yankihu illa zaniyatan aw mushrikatan." O wii, "Wa hurrima dhalika ala al-mu'minin." Debbo mo tawata no jokki jeenugol, no yeeyude hoore mum, no annda. Dagaaki ka on ɗon jombe fewndo ɗon. So o tuubii non, o wii jooni hannde kadi ɗum ɗo, o bukke ɗum ɗo ka junngo haade, o fillataako ɗum ɗo aduna. Ko yo habbe haa o yi'a ƴiiƴam farilla nde wootere, ɗon haray dagike jombugol mo. Kono si o wii tun jooni a o accitii, ko hanki o wayri yiide worɓe jananɓe fayda maa ko hecci hanki. O wii o accitii jooni o tuubii, tun goɗɗo wii mo ɗon vip ƴettii mo, kañum kadi wattii mo ndaɗɗudi. Woni lebbi jeetati, jeenay tun ɓiɗɗo heɓike, jiɓete ko hombo jeyi. Kaa, no waawi hara ko oo to mo o waynodiri, sakkitii yiidude e muuɗum, zina, no gasa hara ko on o reedani. No gasa ko waɗa, woni gilɓi, jooni non yo acce haa o yi'a ƴiiƴan farilla nde wootere, on tumaare non son jombe. Li qawlihi ta'ala, sabu konngol toon ko o wi'i, "Wazzaniyatu la yankihuha illa zanin aw mushrik, wa hurrima dhalika alal mu'minin." Debbo jeenoowo, jombataa mo si wonaa jeenoowo kadi waaɗo wano makko. Ko ɗum ara, ani ko nanduɗi wirdata. Tayru samai ala ashkaliha taqaw. Tawi ko jeenoowo e jeenoowo, ɗum yo ɓe ukkoto. Ɓe ko jiiɓiiɗo e jiiɓiiɗo. Maara ko shirkoowo jombi ɗum no warri o. La dhanba ba'dal kufri wa shirk. Ɗum ɗo no harminana julɓe gomɗinɓe ɓen kan ɓe ukkagol e ɗum ɗo. Wa yahrumu ala rajuli an yatazawwaja man tallaqaha thalathan hatta yata'aha zawjun ghayruhu. No harminana kadi gorko nde o jombitata mo o accutunoo tati, haa tuma gorko goo jombi mo yiidi e makko e ndaɗɗudi taw. Hara bi nikahin sahih, hara ko dewgal sellungal dey, wonaa dewgal haldanaangal, wonaa ko moƴƴinaa. Ɗo kadi ko muaqqat, no waawi. Ɗo harmugol ngol naa haa pooma, mo accitii ɓeyngu mum laabi tati, haray o harmaali makko haa pooma. Si goɗɗo goo jomboyii mo, wondi e mum seeɗa tun inni, "E, o wondataako. O, jaka naa mere, o to acciti mo. Min mi acciti, o accita." Ta oya kan no faalanoo ma, faltanoo ma, feeti. O sella ka oya o ƴamita kadi. Li qawli ta'ala, "At-talaqu marratan." Sabu konngol Alla towno ka o wi'i, cergal ko laabi tati, laabi ɗiɗi kan, afwan. Cergal ko laabi ɗiɗi. Ila qawli, haa ka o wi'oyi, "Fa in tallaqaha," si o accitii mo, yani thalithata, accitande tammere nden, "fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan ghayrahu," haray o dagitantaako mo hannde kadi haa gorko goo jomboya mo. Ɗo tankiha ko jombugol mo watta mo e suudu kadi. Humugol ngol tun gaynataa. Ko lan maaki on, "Hatta tazuqa usaylatahu wa yazuqa usaylataha." Ko haa mo bee metto oya annda ko honno o lewñiri. Ko on tumaati, so accitii mo, maa o maayi o accii mo, haray oya gorko no waawi mo ƴamude. Amma si o haldu e makko, jooni debbo on e mawɓe mum ɓe inna, "Miɗo faalaa ya jomban ɗo, e seeɗa ni e nder yontere, e sen wonti accitaa mi noon, mi yilto ka baaba ɓiɓɓe am ɓen. Ɓe wulɗaama, ɓe wulɗaama lan." Ɗon dagataako. O jomba mo e hoore ɗum, dagataako few. Wa yahrumu tazawwujul muhrimati hatta tahilla min ihramiha. No harmi jombugol sonnaajo harminanɗo hajju, ma harminani umra, haa o firta, haa o dattina, maana o gayna ko o harmini kon fii muuɗum. Si ko hajju, haa o bugoyo Jamratul Aqaba on ñande 10, o hirsa, o mekko. Ɗo aray waɗi tahallul awwal, no sella ka goɗɗo jomba mo ɗon. Si ko umra, ko tuma o gayni umra on wo. Umra on non naa ko juuti. E nder leereeji tati, nayi hara a gayni. Kono fannin on tii no harminani umra ma hajju, sonnaajo on dagataaka o jombe. Si ko gorko kadi dagaaka ka o jomba ma ka o okkitira. Ɗum no kadi no wagontina, ko seeɗa ni, ara feƴƴi, ara dagike hannde kadi ko goɗɗo jomba mo. Wa kadha la yajuzu lil muhrimi an ya'qida nikaha ala imra'atin wa huwa muhrim. Ko non kadi daganaaki gorko harminanɗo hajju ma umra, nde o humata dewgal hakkunde makko e sonnaajo goo tawa himo harminani hajju ma umra. Li qawlihi sallallahu alayhi wa sallam, sabu maako Nulaaɗo ka o maaki, "La yankihul muhrimu harminanɗo hajju ma umra resata, wala yunkahu, o resintaake, wala yakhtibu, o ƴamata kadi. Rawahu ljamaatu illa al-Bukhariya. Filli hadis on ko jama, Bukhari tawaka e maɓɓe. I, ko homɓe lutti ɗon? Ko homɓe lutti ɗon? Hombo ɗon jama ɗon filli ɓe o hadis? Ko enen ɗo? Ko homɓe? Naam. Jooni, ashabu sunanil arba'a, ɗum ko Abu Dawuda, e Tirmidhi, e Nasa'i, e Ibnu Maja, watte noon Imam Ahmad woni njowaɓo, watte Imamu Muslim woni njeego. Ɓeɗo lutti ɓayi Bukhari tawaka. Si tawi ko rawahul jama'atu, fillike mo ko jama'a on, o ittintinaali e gooto, haray ko ɓeeɗa njeeɗo, haray ko en watta e Bukhari e ɓe ɓe ɗintuɗen ɗo. Wala yahillu an yatazawwaja kafirun imra'atan muslimatan, daganaaki gorko keefeero ka on jomba sonnaajo julɗo. Ɗo kadi harmugol ngol no wagontina. Haa ka o faala o, so silmi, taw na sabu o debbo ɗo o silmani. E jooni, ɓe wi o, amen, wo o silmay. Ani o yiida e debbo on, ɓe haalda, ɓe fotta, jooni miɗo faala jombudema. No, be ngangen noon jaɓata okkude chrétien jo de. No, mi silmay. Ko heewi kon worɓe silmirɓe fii sonnaajo, e ɓe jombumo, ka ɓe haɓoyi wo, ɓe yiltoto e diina maɓɓe kan. Ɗo, almuhimmu ɗo, no happa, fannin o silmaali. So o silmi, o sella ka on jomba mo. Li qawlihi ta'ala, sabu konngol Allah towɗon ka o wi, "Wala tunkihul mushrikina hatta yu'minu," wota on jombin worɓe shirkoɓe ɓen, tan okkuɓe ko ɓe jomba, haa tuma ɓe gomɗini wo. Ayi ɗon kadi ko hatta yu'minu, haa ɓe gomɗina. "Wala tazawwajul muslimu imra'atan kafiratan," ko noon kadi gorko julɗo sellata ka o jomba debbo keefeero shirkowo, si nahara ko yimɓe ahlul kitabi. Li qawlihi ta'ala, sabu konngol Allah towɗon ka o wi, "Wala tankihul mushrikati hatta yu'min." Wota on jombu rewɓe shirkoɓe ɓen haa ɓe gomɗina, ɓe wona julɓe. Wa qawlihi ta'ala, e konngol Allah ka o wi, "Wala tumsiku bi isamil kawafir." Wota on jogitor dewle ɓe rewɓe heferɓe. Ta on waɗuɓe sonnaɓe moɗon. Illal hurratal kitabiyata. Ittintinnaɗo jeyaɗo e yimɓe defte ɓen tawa ko dimo. Juif jo dimo. Kamɓe kadi mari maccuɓe, na ɓen non de e horɓe. Chrétien jo dimo. Siko chrétien jo korɗo, no o wayi dagaki. Kono chrétien jo dimo e juif jo dimo, debbo, no sella ka gorko, julɗo, jomba ɓe ɗo. Fa yajuzu lil muslimi an yatazawwaja, han dagani julɗo, gorko julɗo ka o jomba on ɗon. Li qawlihi ta'ala, sabu konngol Allah towɗon ka o wi, "Wal muhsanatu min alladhina utul kitaba min qablikum." Wal muhsanatu, e sangiɓe, hiwiɓe, howiɓe, min alladhina utul kitaba, immorde e ɓen okkaɓe defte, min qablikum, ko atti on, ɓeɗo kadi no dagi ka jombonɓe. Ɗo fof no happa. So tawi joni debbo on ko kefeero, rewa e ɗo sanamu, ko buusijo. Gorko julɗo on, dagaki ka on jomba on alhaali ɗo. Kono si o, hande so silmi, lanni dagike. Idan ko happa, ñande ɗum ɗa iwo haray arti ka daga gol. Naam, o wi, wa yahrumu, ya'ni hillun lakum, no dagani on, yani wal muhsanatu min alladhina utul kitab min qablikum hillun lakum, ɓe no dagani on. Wa takunu hadhihi al aya, oɗo aya haray woni mukhassisatan, ko hertinɗo, li umumil ayatayni, ko hunni kon e ɗe aya je ɗiɗi, as-sabiqatayni, attiɗe ɗiɗi, fi tahrimi, fi harmingol nikahil kafirati, e resugol rewɓe heferɓe, alal muslimina, ɗum no harmi hoore julɓe ɓen. Wa qad ajma'a ahlul ilmi ala dhalika, yimɓe gandal ɓen ɓe fotti hoore ɗum ɗo. Andi o aya to, "Wala tankihul mushrikati hatta yu'minna." E o, "Wala tumsiku bi isamil kawafir." Ɗum ɗo holli heeferɓe ɓen fuu. Ko an, shirkoɓe ɓen fuu. O aya ɗo noon, o ittintinni. Ko wiyetee takhsis. Ko huunde tawa no mooɓi piiji buy, yaltina noon gokkun e ɗum. Inna, wonɓe ka darso ɗo ɓen fof, ɓe heɓay 100 000 francs, 100 000 francs. Sinaa ɓe puutooji ɓen. Aha, ko an. On fof, on heɓay 100 000 francs, 100 000 francs. Sinaa ɓe puutooji ɓen. Ɗon ittintinnaama. Idan ɗo o wi'ata on jombu shirkoɓe ɓen few. O wi, sinaa yimɓe defte ɓen. Wi takhsis. Wa yahrumu ala al-hurri al-muslimi, no harmi e hoore dimo julɗo, an yatazawwaja al-amata al-muslimata, nde o jombata korɗo julɗo. Yo, wi on ɗum. Li anna dhalika, sabu ɗum ɗon, yufdi, hewtinay, ila istirqaqi awladihi minha, e maccinɗingol ɓiɓɓe makko ɓe o heɓi ɓen e juuɗe o sonnaajo. Illa idha khafa ala nafsihi min az-zina, sina hara o hulan hoore makko waggol zina, wa lam yaqdir, tawa o taganaka, ala mahari al-hurrati, e heɓugol teŋe debbo dimo, aw thamanil amati, ma heɓugol coggu korɗo on. Fa yajuzu lahu hina idin, haray daganike mo on tumaati, tazawwujul amatil muslimati, o jombugol korɗo julɗo. O andi jombugol e korɗo on wongol jeyal on tigi no serti. Si on tigi a yahi a ƴami korɗo goɗɗo, taban si korɗo on wona o julɗo, dagaki ka ƴamama. Kono korɗo on ko julɗo, yaha ƴamama non. Ɓe nawa, naɓa haɓɓere goro. Honto naɓata haɓɓere goro nden? Kaka jeyɓe mo ɓen. Na ka ɓen makko, ka jeyɓe mo ɓen. Ƴama, ɓe na men okkima, waɗa teŋe. O jombe o adde kama. Oɗo ko ɓeyngu. Fii kala ko korɗo kono ko ɓeyngu. Oɗo, si a marno rewɓe goo, ko ɓe fonne ka piiji fof. Jooni noon, oɗo, si on heɓini ɓiɓɓe, ɓiɓɓe ɓen ko horɓe, ko maccuɓe. Inna lillahi wa inna ilayhi. Ɓiɗɗo docteur kaari ko maccuɗo? Ii, ko maccuɗo de. Maa ko korɗo? Ii, parce que ko korɗo goɗɗo o jomboy. Ɗen anndi, si tawi ngaari, a ƴetti ngaari ma, a naɓi e dingira goɗɗo, ndi wontini toon. Awa, ɗin deyi, ɗi rimi. Ɓikkun ngun ko hombo jeyi? Ala, ko jo rewe ngen. Awa ɗa kadi ko ɗum. An haray intérêt ma on wo ko a itti faale. Ko ɗum, kono ɓiɓɓen o aray tun, o sorta. O jogiiɗo gertogal joorowal. A joori o ara sorta, naɓa yeeyoya. Ara tun ko sorta, o naɓa o yeeyoya. Si na hara a waɗi condition, fewndo ko jombata ma ina, la faala yon okkan o korɗo mon ɗo. Kono noon ɓiɓɓe ɓen haray ko min jeyi ɓe, ko min ɓe jokkata, na kanko ɓe jokkata. On jaɓi ɗum, ɓe nayi min jaɓi, ella ala. Dewgal huma hoto ɗum haray ɓen ko an jeyi ɓe. Kono si na ɗum, haray ko a jooru ɓe sorta. Sabu li qawlihi ta'ala, sabu konngol Allah towɗon ka o wi, "Wa man lam yastati minkum tawlan," mo taganaka e moɗon e doole teŋe, an yanki ande o jombata al muhsanati, saŋiiɓe ɓen, rewɓe saŋiiɓe ɓen, al mu'minati gomɗin ɓen, haray ko yo jombu jeyraaɓe ka junngo ñaami ɓen. Haa ka wi'oyi, "Dhalika liman khashiya al anata minkum." Ɗum ɗo noon ko mo huli waɗugol zina e moɗon. Si tawi on tino mari feere jombugol dimo, na yo jombu korɗo de. Ko jombu debbo.